Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Geɗal Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam ƴettunooɗo mo on hari ko tampunooɗo, hara en yejjitaari ɗum, kono hari ɗum haɗaano rewugol maɓɓe Allah subhanahu wa ta'ala. Haray en faala kafidoygol e maɓɓe ko aljanna, ko en wakkilo rewen Allah subhanahu wa ta'ala no haana rewireede non. Gollitiren, hara en jaɓaari ɓeydude, en jaɓaari ɗuytude. E lanndo Cheikh Abdallah, si tawi ɓe waawa en ƴettande lande seeɗa, maa si tawi ko waɗo waaweten hattude, e haray ɓa haray jemmi seeɗa, haray maa ko no watta e sawti mum Cheikh Abdallah. E naam, haray mi uttande ɓe attiiɓe ɗo. E naam, Neene Ramatullahi naatirɓe ɗo, Neene Rama. E, on jaaraama, Ustaz. Haray mi faala landaade Ustaz en ɗon, mi nani e nder yewtere maɓɓe nden, ɓe maaka wondema sonnaaɓe waɗayɓe goɗɗum ni ka juuɗe, fii haray kalugol jiidi ndin. Naam, fadal, Ustaz en heɗi on. Eyi, ko ɗum ɗon mi faala lanndagol, yaa ni si on tigi no waɗi ka juuɗe, kono hara ko an e moodi maa ko halduɗon, fottuɗon. Kono hiɗa heɓude perturbation o e mum, haray si tawi on tigi no mari bakkaatu e nder ɗum non. Cheikh Abdallah. Bismillahi rahmani rahim. Ala mi weltanike neeniraaɓe lanndiiɓe ɓen, surtout ɗan nanngal tan no yowndiri e ko yewtaa ko. Piiji ɗiɗi hino ɗon, woɗɗindirgol hakkunde ɓiɓɓe ɓen, ɗum ɗon haray Lislaam on hino jaɓi. Wano jooni boobo jibinaama, gorko on e debbo on ɓe halda, ɓe fotta jooni yo ɓe accu hitaande, duuɓi 2, duuɓi 3, fii no sonnaajo on footora, ma alhaaliiji maɓɓe, gunndooji hakkundeeji maɓɓe ton ɗon e hoore faamondiral, Lislaam no jaɓi ɗum ɗon woɗɗindirgol hakkundeeji maɓɓe. Amma non heɓugol ɓiɗɗo gooto, maa ɓiɓɓe ɗiɗo, maa tato, worɓe ɗiɗo e jiwo gooto, inna men acciri ni, yaa buloo ko ya jiidi kin few, fii wata heɓu hannde kadi, karamokooɓe ɓen hino fotti wondema ɗum ɗon haray hino harmi. No harmi ka nder diina Lislaam, haray mo waɗi ɗum ɗon fof yo yaw ittoya, o tuuba rutto ka Allah subhanahu wa ta'ala. Haray on jaaraama. E yaafoɗon non kadi wonaa lanndal, kono wano menen sonnaaɓe ɓen, haray bayaan on ko ko yonondiri e menen sonnaaɓe ɓen. No woodi hakkundeeji amen heɓayɓe ara boobooɓe ɓe wonde ko duuɓi 2 woni hakkunde maɓɓe maa hitaande. No woodi non haray sonnaaɓe hakkunde amen no ɗuuɗi, ko jaali kadi hakkunde amen haray ɓe critique on tigi haa addana mo wonde empêchement ji tawi wonaa marɗo iman moƴƴo, haray ko waaji ko mawɓe. Bismillahi rahmani rahim. Wallahu aalam. Haray ko mi yewtata ɗon, haray ko huunde tawata ko Nelaaɗo sallam maaki, "Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la yaani." So yii jooni buy no sikka Seydina Al Hasan e Al Huseyn ko siwtaaɓe, ko hakke ko tawata hiɓe ɓadondiri. Woni woɓɓe ene ko lebbi 6, woɓɓe ene ko hitaande woni hakkundeeji maɓɓe. Aaden e moodi mum. Jongannde ma ka sonnaajo on o jibini. So o laaɓii puy, ɓaawo balɗe 30 maa 40 maa 60, selon konnguɗi karamokooɓe ɓen. Si tawii o laaɓii pos, kanko e moodi makko ɓe haldii, ɓe fottii ɗon kadi. Fii heɓitugol hannde kadi, gooto e meɗen maraa droit wowlugol oo ɗoo o yaawi heɓugol. Alaa hay nokku kadi ɗo winndi hannde kadi. Lislaam on ko wi'i yo boobo muynu ko lebbi 4, maximum lebbi 6. Goɗɗo no jibinira lebbi 6, hara hino sella. Haray kadi no anndira ko Allah inni ka deftere, "Wa hamluhu wa fisaluhu ko salasuna sahran", ko lebbi 30. Jooni on lebbi 30 ɗon, so on itti ɗon, jooni lebbi 6 ɗin no jooni, haray ko duuɓi 2 wonɗaa, ko on tigi sowaa kon e ko entaa kon fof. Haray si tawi ɓikkoy koy ko koy jokkondiri, ko koy jokkondiri. Si taa wowlu hay e huunde, no harman ma, no harman ma. An gorko on, an debbo on, yaa ukko e nder hakkunde jommindirɓe ɗiɗo, inna ɓiɓɓe ɓen ɓe no ɓadondiri, e mba ɓe kam ɓe alaa fowtaade, oo ɗon kam o alaa accude o fowto, wallahi haray ko konngol harmungol. Kabura kalimatan, mawni konngol hulɓiningol yaltugol e hunnduko ma. Haray ɗum ɗon ko ɗum ɗon mi yewtata, kala wonɓe e wowde ɗum, kamɓen non hino jikkina si goɗɗo jombi, ko ɓe wona hitaande ma duuɓi 2 taw so dikko. Ɗum ko la asla laha fi din. Mara hay nokku ka ɗum winndi e nder diina. Ma ɗum si boobo jibinaama, ko ɓe wona duuɓi 2. La, Allah ko inni, honno, wal walidatu yurdina awladahunna hawlayni kamilayni. Wo neneɓe yo muyni ɓiɓɓe ɓen duuɓi 2 timmuɓe. O watti yeeso, liman arada an yutimma radaa. Kono noon ko wonande faalaaɗo o timminoygol ton lebbi, honno, duuɓi 2. Wano ka capaaɓe ɓen fop, a yiyata goɗɗo hino hakkunde ɓiɓɓe duuɓi 2, duuɓi. Ɗum a yiyata ɗum no few. Sina tout dernièrement ɗo, ɓay portoɓe ɓe gayni lootude hakkillaaji men ni, ko on sa yiyata. Sina ɗum kamɓe ko wurru jiidagol heña hannde kadi, a fotta e aaden e koto mum a jiɓoto taw so tawi ko siwtaaɓe. Haray miɗo rentina jama ɗum ɗon, ko konnguli ɗi haanaaka wowleede few, hakkunde couple fadde foode goɗɗo noddaade, waɗaade faabo hito, haray ta gooto e meɗen ukko ton, no lolli noon haa hakkundeeji mooɗon, tentini en e leñol ngol. Toriki Allah subhanahu wa taala, yo Allah on yaafo en. Amiina, barka, njaaraama, yo Allah hokku baraaji. Amiina, amiina. Naam, inchallah, mi uttande hekkitiiɓe ɓen ɗo, mi watta micro nge so kejjen, inchallah. Awa, inchallah. Inchallah. Naam, Neene Zeynab, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. On njaaraama de. Naam, Oustaz en heɗiti on ɗo noon. Assalamu aleykum, Oustaz en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hara on yaafoto dey, wonaa ko yowondiri kon e mawdu on faalaa lanndaade, ko juste tun, e ko tampinimmi seeɗa ka sowagol, e wona tuutugol ngol e tuttugol ngol, wondeeje hay si miɗo juulude, tawa aray ko kala mi waawata janngude, mi anndaa si aray Islaam on haray, fii aray yaa ɓannu kuutiru takko ma, haray sa waaway tuttude ɗon ndiɗa juula. Fii aray yaa waawu yaltinde karfe ɗen ɗe fof majje no haanira yaltinireede non. Hino sella, maa ɗum hino waawi ɗaɓɓugol miswaaru, hara ko njannun kadi, hara waɗay kunno, hara koye kunno woni ko tuttoton, haray ko ɗum ɓuri labeede e di pootiru non. Si tawi ɗum no waata ko newaade, so waɗi ka pootiru ellaala. Kono si tawi hara hinaa ko ɗuuɗi haa, haray tuuta on si ko on tigi iwi e on tigi, yiltike e on tigi, haray naa ko bonnata. Mais si tawi non ɗuuɗi haa hannde kadi on tawi ko tuttugol ngol woni ko ɓurani on, hara ko turre, ɗum haray ɗo waawi tuttugol hinaa ella. Si tawi non waɗi on no, si tawi ɗon naa e hooruɗo, haray alaa bonnude julde nden hay huunde. Ko innaaka ka bonnata ka fii ka korka, haray hinaa ka julde. Wallahu aalam. Awa, on njaaraama, albarka. Assalamu aleykum. Awa, onon kadi on njaaraama, inchallah. Naam, Neene Hajja Fatimata Ñippi, ara mi watti micro nge sooke moɗon, inchallah. Assalamu aleykum. Aleykum salam. Na watti motu jaka. Assalamu aleykum, Oustaz. Aywa, mi watti micro nge sooke moɗon. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Eyi, moodi, on njaaraama, Oustaz, min weltike fota. Yo Allah subhanahu wa taala on weltano on. E haray on anndintini men ɗo, hannde kadi bayaana mo min duwano anndutude. Haray noon ɗo min tori on kadi yon artu hara sifano ɗon men ko du'iiɓe ɓen kon kadi haray na sonnaaɓe ɓen to, inchallah. Inchallah. Si Allah jaɓi. Naam, haray awa lan udditande ɗon, adi wonɓe ɓen yeeso ɗo, inchallah. Naam, assalamu aleykum. Ɓe naatiri ɓe ɗo maaketeeɓe Amadou Bari. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Ɓe nguura, na yetti? Alhamdulillah, onon tolle, Oustaz no jenti on ɗon. Alhamdulillah, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Min mi faa lanndaade hakkunde oti e sonnaajo mon, so tawi hara ɗa waawi mo yamirde yo waɗu parfum. No sella ka yamiron sonnaajo on yo waɗu parfum, o urnitoo haa moƴƴa, hara ka nder suudu. Yaafoɗon tentini noon, si tawi jooni hara ñande o anndi hara hiɗon hatonjini e makko, ɓurnitagol haa moƴƴa, wujoo nebbe haa moƴƴa, ƴetta conci labaaɗi fof fii habbagol moodi mum, Lislaam no jaɓi ɗum. Haray parfum on ko woni waɗataake, ko waɗugol parfum on yalta yaha ka yaasi, worɓe janano ɓen heɓa urngol e makko. Amma so tawi ka nder suudu ton, haray hino sella. Ko ɗum siyoton ni jooni wano o kaŋŋe e kaalisi ko ɓeyni sonnaajo yo paro, o anndi ɗum ko fii ka nder suudu. Fii on ɗum sonnaajo haanaa waɗugol kaŋŋe maa kaalisi, ɗum yaltitana goɗɗo goo. Ɓay haray ko conci timmuɗi o haani waɗde. Mais ɗen kaŋŋeeje ɗe o wattotoo e conci urnitagol, déodorant ji ni, e nebbe uuruɗe, e parfum ji uuruɗi, hino sellana mo ka nder suudu makko, ka suudu moodi makko, kanko e ɓiɓɓe makko ɓen ton, haray ella woo alaa e muuɗum. Haray no tawaa e wasiyeeji, ko goɗɗo wasiyotoo ɓiɗɗo muuɗum, ko yo inno e ɓiɗɗo makko on, si mo yaari ka moodi makko, ko satti o, ko satti wonaa yo moodi maa heɓu barngol, luuɓungol, iwrungol e maaɗa. Himo lootii haa moƴƴi, soono ɓe himo uuri, himo urnitii haa moƴƴi, si tawi himo ka nder suudu, kala nde moodi makko sutii mo. Haray ɗum non hino sella, wallahu aalam. On njaaraama, Allah ne jedda aljanna, albarka. Naam, assalamu aleykum. Ɓe numéro mum sakkitori ko 61 76. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Naam, Oustaz no jenti on ɗo. Assalamu aleykum, Oustaz en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aw, haray lam mari ɗon lanndal min kadi ko yowondiri e fii ngol huɗugol. Naam. Si tawi hara goɗɗo no jikkinornoo ɗum, kono jooni anndiino nambara muɗum naa ko waɗetee. Naam. On tigi acciino non ñannde goo non konngol ngol ngo fuɗɗo on tigi fuutoragol, kono on tigi anndita wonaa ko moƴƴi. Naam. Est-ce que no haray ɗum hara kono konngol ngol lannaali yaltude, kono ko on tigi annditi ɗon naa ko moƴƴi on tigi woni yewtude, haray on tigi darna ɗon, kono hara tuuba rutto ko Allah kadi. Est-ce que ɗon haray kadi ɓen malaykaaɓe kan no waawi winndugol jaabina ko on tigi fuɗɗi yewtugol kon ɗon? Na, kala ko goɗɗo golli, hara jooni o golli, hara ko sabu faljere, Allah no yaafi en ko faljuɗen, maa ko yeggituɗen, maa ko forsaɗen, woni ko waɗuɗen. Si tawi ngol fokkitii tun, on tigi yiltike, o indi, "Astaghfirullah wa atubu ilayhi." On tigi insiro o tuuba rutto ka Allah, toro Allah yo Allah on yaafo. Si goɗɗo waɗii bone hun, haray himo jogii tan juutuɗo, fii yo ko winde maa ko ronke windeede. Karamokooɓe goo no wi'i, sa waɗii bone, ko si woni hakkunde fana e alansara, yeru embere on tan ɗon, ma alansara e futuro, a insinaaki, si tawi ko winde. Karamokooɓe goo no wi'i, sa waɗii bone hun kun, ko windaama o tuma wattoyɗaa gokkun ko, malaykaajo o ka ñaamo, ko on ɗon laami o ka nano, o ina jooni no windanee mo aranun kun, kun adunoo gollude kun, ɓay o gollii ɗiɗaɓun, o tuubaari o rutti. Si fokkitii yaltugol tun, on annditii naa ko haanɗo wonɗo wowlugol, ko woni astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Torɗon Allah yo Allah subhanahu wa ta'ala o yaafo on. Ko inchallah bi iznillahi ko o yaafotooɗo, haray ɗum ɗo winndataake. Wallahu a'lam. Awa, yafe de mi lannditoo kadi fii ko huɗugol ɗo. Si tawi hara on tigi waɗayno ɗum, wowlayno ɗum ɗon non. Jooni non, tuubiru tigi ko Allah, kono hara no huli wota artu e mo yewtayno on e ɗum, hara si ko ɓiɓɓe mum ɓe waɗay, yewtayno ɗum ɗon. Hara non no huli wota Allah jaabin. Jooni non ɓay hara on tigi faami wonaa ko moƴƴi on tigi wonno waɗde arano. Ko honno hara on tigi watta gerdugol ɗum ɗon? Ko yo on tigi tuubu rutto go'o. Ɗiɗaɓun non ƴetta décision ferme fiɓa wondema sillotataako e mum. Toro Allah yo Allah on yaafo mo. Haray inchallahu Allah on ko moƴƴo, ko o yaafotooɗo kadi. Awa, on jaaraama. Lammaari, la waawi ɓeydugol ɗon gonngal, yaafuɗo nana ko juutata non. Naam. Haray ko yowondiri e ɗi fotooji kon, saabi mbay haray ɓe innay fotooji ɗin na ko moƴƴino, haray onon tigi mi yewtike kadi, mi jentike yewtere mooɗon. Jooni non wano fayɓe ɓen ɓe tiirayɓe ko lekkolji, ɓe inna non jooni haray yo mawɓe fayɓe ɓen yo yoɓu fii muuɗum. Jooni non ko honno no on tigi wata gerdugol ɗum ɗon? Ɓay haray ko wi'uɗon kadi haray ko yo ɗi yaltine ko suudu, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Mi nanaali lanndal ngal moƴƴa. On anndi wano paykoy ko lekkol ɓe tiirayɓe fotooji, kono ɓe lanndataako mawɓe ɓen si tawi ɓe tiirayɓe. Ɓe tiirayɓe haa gayna ɓe inna yo mawɓe fayɓe ɓe yo yoɓu fotooji ɗin, hetta addora ɗi ko suudu kamɓe ɓe konta ɗum ko souvenir non. Jooni non ko honno on tigi wata gerdugol ɗum ɗon? Ko anngal yoɓugol ngol ka ɓay no hara fayɓe ɓen hiɓe cukkiiɓe ton ko kamɓe ɓe nulata maanaa ɗum ɓe yi'i ɗimmooɓe maɓɓe ɓen fow. Honno mawɓe ɓen kañum yoɓi, kamɓe ɓe yoɓanaaka, haray hiɓe cukki mawɓe ɓen ko suudu fii muuɗum. Si tawi woni hara ko obligatoire hannde kadi, haray ƴettee ɗum manno ɗon haa gayne waɗon e album haa moƴƴa walli non, ka gooto waawata yiwde. Awa. Haray ko yawgol yoɓa hetta mara ko ɗum ɗon. Si tawi hara ko bee tun ɗi yoɓee, haray yoɓee hannde kadi addon. Fii honɗum? Ko hiɗi mari problème. Kono sitta ɗum ɗon e ɗi ko paykun ko heɓata problème kon ka lekkol, ko sunotoo ko yeeso ɗimmo e makko ɓen. Go'o. Ɗiɗaɓun ɗum ka hiɓe waawi waɗde remarque ji. Ƴettee ɗumaaji ɗin hannde kay waɗon e album haa moƴƴa ƴetton maron ka an to, onon annduɗon onon tun. Si paykun ko lanndike hollon mo ɗon ƴetton maron. Karamoko en buy yaay. Piiji buy haray hino ton, si tawi ka meɗen ɗi waata selli. Kono ɗo haray bee kaafinen seeɗa, fii haa ñannde goo tawa enen kadi en waawi heɓude laamiiɓe ko haa waɗa interdit ndino. Fii honno payku tiirugol foto, ko si tawi paykun kun haray hino faala, ma mawɓe paykun hino faala. Kono kamɓe ɗo jooni kala ko ɓe anndi kon diina men kan yiɗa, ko ɗum ɓe oblige ta en haray fii en waɗu, ma ɓe waɗa e fayɓe meɗen ɓen. Jooni non ko enen ndaarirta bil hikma, ko honno waawata yaarde boneeji ɗin ɗi si ɗi waalɗi, ƴetta ɓurkun hayfude kun haray hannde kadi. No tori Allah yo Allah on yaafo en. Yo, on jaaraama. E yafeede mi lannditoo ɗon kadi ustaas en. Haray ko yowondiri e koye DC woy. Jooni non hiɓe waɗana ɓe koy ko lekkol si ɓe waɗii ko moƴƴi. Jooni non jiwoy an koy ɓeyni ɗo wo haray mi soodan ɓe ɗum ɗon. Kamɓe kadi si ɓe waɗii ko moƴƴi ma ɓe nani, ma ɓe janngi hara, mi winndanay ɓe inndana, mi koolana ɓe koy, mi koolana ɓe ɗon. Si woni haa kaydir ndin heewi hara mi sonnay ɓe cadeau. Jooni non miɗo gollitira ɗum ɗon. Est-ce que kadi ɗum ɗon no moƴƴi ɓay haray ko yowondiri e dessin? Jooni ndaare ka dessin hoy koy ɗon, si tawi ko dessin hoy hara hinaa feƴƴitugoy, ko paykoy koy fijirta koy, hara koy considéraaka, wonde haray ko yani ka ley taabal, wonde ko leyay ka ley julle, karamokoy buy no inni alaa e muuɗum. Sifa wano a poupée hoy koy kadi, hara naa satta pire ko yeetee ko 1 euro, 2 euro, sifa ɗum, karamokoy inni sey ko ɗaynir ɗum paykun kun. Onon kan non ɗo waawi utiliser sabu kun ɗon, koy koy ɓe woni waɗande ɓe ka lekkol, base on ɗon ka senngo diina onon kadi. So hunjike ngol suuratol ɗo, on wannay mo kun ɗo. So waawi ɗe hurufaaje ɗo, on wannay mo kun ɗo. So hunjike o hadis ɗo, so wannay mo kun ɗo. So juuli régulièrement e nder ñallal ngal, on wannay mo kun ɗo. Donc haray hannde kadi waawi en nafude no nafiri ɓe ɓe ka lekkol ton hannde kay. Ko ɗum mi conseil. Parce que no wela ɓe ko koolu woy ni, kono desi wano ko sari woy e ɗuma woy e gerto koy ni, kono si ɓe waɗi ɓe yiɗi ɗum ɗon, si ɓe waɗi ko moƴƴi, ya waɗan ɓe ɗum ɗon mo bee innde mum ɗon, si heewi hara a soodana ɓe kadi on ko ɓuri fanɗude wo. Ko ɗum ɗon ɗon min ni, no laba, ella alaa waɗee koy. Kono noon jooni yowindire koye onon kay, inno jooni mi koolaniima kun ɗo wotuma hunjiɗaa ngol suratol ɗo, ma o hadis ɗo, ma o du'a ɗo, ma sa waawi ɗum ɗo ko naatirte ka hurgo ma ko yaltirte, mi koolante kun ɗo. Ella alaa e muɗum ɗon, haray hannde kay fii no ɓe waawa janngirde. Awa, on jaaraama, albarka mo, yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude. Salaamu aleykum. Naam, haray Oustaz Mamma Saliou hiɓe ka ligne ɗo. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Man dartay ko min ga. Naam, haray ko hiwragol Oustaz en ɗon, hiwro jama on fof e lanndo kadi Oustaz en. Mi nani haray hiɓe maaka ka yewtereeji maɓɓe ɗo fii sonnaaɓe tortotooɓe ɓen hoore maɓɓe, ɓe yewtii ɗon, ɓe ñoƴƴii ɗon fota. Haray ko mi lanndotooɓe ko honɗum wonata ñaawoore ɓe rewɓe worɓe kadi tewotooɓe pa lorra sonnaajo on haa feƴƴita. Wi'ee kadi yo accitu daroɗaa kadi paŋŋinoo wi'a accitataa fes, ɓay haray ko kañum jogori accitugol ngol wona lorra moolanaaɗo e bon haray miɗo lanndoo ɓe ko honɗum wonata ñaawoore ɓen ɗon kadi. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam, Oustaz, mi weltanii ko yo Allahu winndu baraaji, wonno on joddi aljanna. Ko haɗi mi aborda toɓɓere nden, inchallahu, sifa o mawdu ɗo ka himo woodi hara ko contraire makko, hara ko e hoore meɗen. Ko ɗum haɗi mi yewtande ɗe toɓɓe ɗo fof ka hino woodi contraire majje, inchallahu, e yewtereeji aroyay ɗin, bi iznillah. Kono haray kan ka raɓɓinɗingol ɗon, haray no harmani gorko, no harmani mo few. Yo sonnaajo on yahu haa torto hoore mum. Hara ko o tortanii kon hannde kadi himo jogii preuve ji timmuɗi, o haɓɓitoo ɗon wondema gorko inna mi jonnitataa ɗo, ɓay ko min jogii ɓoggol ngol, haray hino harmi. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, sonnaajo goo tortino hoore mum. O ari ka Nelaaɗo, o inni o tortike. Nelaaɗo lanndi mo, tawi mo jogii preuve. Nelaaɗo noddi gorko on, ɓe inni, ɓe lanndi sonnaajo on, "A jonnitay mo jardin makko on?" Sonnaajo on inni, "Hii." Nelaaɗo maaki gorko yo jaɓu jardin makko on, o jonnitaya. Oya jaɓi jardin on, hannde kadi joɗɗini o e edda. Allah no inni ka Qur'an, "Wala ta'duluhunna." Wata on laagu dey sonnaaɓe ɓe. Waɗa sonnaajo on ñiiri bare ñawndu. A ñaamataa, goɗɗo goo ñaamataa. Hara no harman ma. Allah ko inni, ko jogitorgol no moƴƴiri, ma accitira no moƴƴiri. Sa anndi tun yehi haa hannde kadi ɗon wata seppondirde, accitir mo e dow, hara bonnaari enɗan ɗan, hara bonnaari jikke ɗen, hara addaari kadi masiibooji kadi hara e hakkundeeji mooɗon. Ko ɗum ɗo diina kan wi'i. No harmani gorko on, no harmani mo, no harmani mo laagugol mo ɗon. Hara yo gorko on yo annditu, si tawi oɗo ko yumma makko, yo annditu o banndiraawo makko, ma hara ko ɓiɗɗo makko reedu ni, o waɗirno ɗum, goɗɗo waɗiri mo ɗum ɗo, est-ce que ɗum ɗo waaway mo welde? Haray ɗum no waawataa sellugol few. Ko haɗi mi rewa e toɓɓere nden, caggal ndin ɗo kam mi yewtoya, aɗa wona yewtere faande, inchallah. Wa jazakumullahu khairan ala tanbih. Mi weltanii ko moƴƴa e findingol ngol, inchallah. Haray on jaaraama fota. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam. Haray en janngo, inchallah, gam. Inchallah, haray men yewtuno naane, Molenbeek, hajja en yaafo ɗum ɗon, juste ɓay on lanndike. Haray yo fotte ka juulirde Molenbeek e ka juulirde Nord e midi on, haray wontirɓe ga ɓen fottira Molenbeek, wontirɓe Nord ɓen fottira to, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, on jaaraama, Oustaz, noon kadi. Haray min salminii ɓeynguure nde. Min udditanii Inchallah. ɓen ɗo, inchallah. Ɓe naatuɓe maaketeeɓe Alpha Umaru Ba. Assalamu aleykum. Maaketeeɓe Alpha Umaru Ba. Wa aleykum salam. Naam, mi jenti. Naam, haray nan salmin ɗo, Oustaz en, nan lanndooɓe so tawi ɓeynguure nde fof ene e jam. Haray yewtere nde, min nanii, min weltaniike ɓe, Allah subhanahu wa taala waɗan ɓe juri aljanna. Amiin. Itte micro, haut-parleur on, si ɗon waɗi haut-parleur ma écouteur, no nootitaade seeɗa. Ah, ok. Mi waɗa haut-parleur, no gasa nootitoto tun. Haray Oustaz en, min lanndal ngal ko ko yowondiri e julde nden. Naam. Kono julde subaka on ni, so tawi on tigi waalike an weetori, fini tawi naange yalti. Ko honno ɗum ɗo on tigi yoɓirta, so tawi mo waawi yoɓude ɗon kaa ko mo acca han kiikiiɗe mo yoɓoya? Si tawi goɗɗo o weetori, wara o weeto. Julde subaka on. Julde subaka nden, mo ɗaani no o ronki immagol e leer. Leer mo immi wo, leer mo immi directement, hay si naange ngen fuɗi ko yawge tan, o salli ko ɗon, o juula ɗon. Leer ka o feyi ɗon, ko ɗon leer makko on yoni. Hara noon na weetoreeɗo ñande be ñande. Si tawi waɗi on tigi weetorde ñande, leer ka finɗa ɗon, haray ko leer ɗon, ko on leer ɗon subaka ma on yoni. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ñande ko hari ɓe seteyaagal, ɓe weetori noon kamɓe sahaabaaɓe ɓen fof, tawi ɓe ronki, haa ngin ko fuɗata tawi ɓe juulaali subaka, ɓe on sa'i ɓe hawti ɓe juuli on leer ɗon. Kan no on tigi finori ɗon, nayi no accay haa ñalorma ma haa kiikiiɗe, ko yo on tigi juulu ɗon. O anndi waktu on ɗon, haray ko ɗon woni farilla e hoore makko. Nayi on tigi nenni few, sellata nenningol waktu on e ɓaawo makko. Naam. Inchallah. Naam, awa, min udditande hikki ɓen ɗo, inchallah. Assalamu aleykum. Yaafe de. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Oustaz en ƴetti on ɗon. Mi salmini Oustaz en, ɓe jaaraama. Ko mi faano lanndaade kon goɗɗo lanndike, aray feƴƴe yeeso. Awa, on jaaraama onon kadi. Ah, shukran. Naam, assalamu aleykum. Ɓe naatirɓe, ɓe numéro mum sakkitori ko 62 51. Assalamu aleykum. 62 51. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Oustaz en no jenti on ɗon. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Awa, jaaraama ko weltanagol on bayaana. Alhamdulillah, on jaaraama buy. Awa, inchallah, weltanike Allah. Awa, la mari ɗo lanndal gootal, kono na mi nani ɗo makko jo wono fii innugol yahugol seedugol ka ɗuma. Hara kadi so tawi hara on tigi ari waɗa innugol yahugol signugol mariage ko mairie, ɗum ɗon ko honɗum woni ñaawoore ɗum ɗon? Hara no jomba ko, ka men aɗa ɗon inna ko ma yaha signagol ka mairie fii mariage. On jooni on tigi ari ka leyɗe Porto ɗo, yahugol ka commune signoya mariage ji ɗin. Ella o alaa e muɗum. Awa. Haray ko ɓuri moƴƴude noon ko yo ngal hume taw ka lislaamu haa gasa, ɓe yaha noon ɓe jommbindiroya. Haray leyɗe sariya ka wonɗen ɗo, haray karamokooɓe ɓe yiyaari ella e muɗum. Fii yonti waawa hewtugol haqqeeji muɗum e nder leydi ndin, surtout kadi wano ɓiɓɓe ɓen kadi. Ɓay ɗo kamɓe kala ɓe waɗoya ton, si ɗum no waɗoyaaka ka commune ton, haray ko ɓe konti, haray debbo on e gorko on ɓe njaatondiri. Haray ɓiɓɓe ɓe ɓe waawata wonde ɓiɓɓe halal. Haray no woodi poste ji goo ka leyɗe ɗo, si tawi ɓiɗɗo on hinaa o halal, haray on ɓiɗɗo ɗon o waawata henndaade ɗin ɗon ko o janngi o ko o janngi. Jooni noon haray yahugol ngol signoya ka commune, haray inchallah fii yo ɓe jommbindir, wona mariage légal, ɓe nawa aaden e moodi mum ni, ɓiɓɓe ɓen kadi ƴettay on say yettoore baabaajo on. Kono so tawi goɗɗo heɓii ɗo jooni ɓiɗɗo, tawi o jommbindiraa e debbo on, kamɓe ɗo sariya on ko ɓuri heewde kon, wano menen kam men woniri ɗo, ɓiɗɗo on ko ƴettata ko yetteero neeneejo on. Jooni noon ko Allah inni ka Qur'aan, ko noddiri e ɓiɓɓe ɓen, baabiraaɓe maɓɓe ɓen. So on jommbindiraa noon, haray hannde kan noon ka laamu, haray waawata noddindiree toon, haray ko yaafo ɗon, haray on ɓiɗɗo ɗon kamɓe ko ɓe konti, ko comme wano a fattu. Haray ella wo alaa e muɗum, inchallah. Haray ɗum ɗon hino ɓuri e moƴƴude no labeede e ɗi jommbindirɓe ɓen haa gasi, immo yaha ka laamu kadi, seeda toon kadi officiellement wondema ɓe seedi fii janfagol laamu ngun, haray ɗum ɗon hino harmi. Wallahu alam. Aw, te kadi hara on tigi noon si ñalɗini ko mariage religieux, hara on tigi no mari bakkaatu ɗum ɗon kadi ka ko honno? Naam? Mini tawi hara on tigi noon si waɗoyaade ka mairie mariage on, si ñaali, inna ko mariage religieux, hara ɗum ɗon kadi no harmi? Hara on tigi yahaari ka mairie? Hara si ñaali inna ko mariage religieux. Hara si ñaali ka mairie, hara ɗum ɗon kadi no harmi? Hara ka l'islam tun jommbindira? La, haray harma, kono on anndi jooni so on jommbindiroyaali ka laamu, laamu ngun reconnaissant wondema mariage religieuse on, ko watten kon ka juulirɗe. Kamɓe ɓe reconnaissant ɗum ɗon. Ko ɓe reconnaissant ko kaydir ndin, ɓe ina certificat de mariage. Jooni noon, so tawi ko waɗɗen ka juulirɗe kon, en jonnata toon certificat. Hay so en jonni ndin ɗon, wonaa nde officiel. Ko ɓe yahee ka mairie humoyee toon, si tawi noon ɓe reconnaissant hannde kadi ɓiɗɗo on wona hakkunde ko neene e baaba. Jooni noon, so on humii dewgal ngal ka juulirde, haray wonii dewgal sunna e farilla. Kono noon, haray laamu ngun irritaaki ngal dewgal ɗon. Enen noon, hakkundeeji meɗen e yeeso Allah, dewgal ngal hingal dagii. Kono ngal ɗon ngal waawataa on jonnitude, jonnita gorko on, jonnita ɓiɓɓe ɓen, droit ji maɓɓe ɗin e leyɗe ɗen gaa. Fii yo mo bee mon hettu, on tatoo non ɓiɓɓe ɓen, wo neeneejo on, baabaajo on, wo ko ɓe jommbindire on hannde kadi ka mairie. Faamike? Hii, faamike. Alhamdulillah. On jaaraama. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hiire jam, Hajja en? E jam, alaa toon. Alhamdulillah. Assalamu aleykum, Oustaz en, on jaaraama. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na alaa toon? Alhamdulillah. Moodi haray on jaaraama, barke bayaan on, yo Allah subhanahu wa taala yoɓ on ko ɓuri e moƴƴugol e njoddi. Amin, amin. Haray lan mari ɗo lanndal batte ko maakuɗon ɗa fii edde fayɓe ɓen. Si neneejo lanndike e moodi mum fii edde ɓiɓɓe ɓen. Haray Exemple, jooni ɗo noon, hara si tawi hiɗa wondi e moodi ma, hara o wallitataako ma yoɓugol wano njoddi suudu, ma fii piiji ɗin ka nder suudu nder ton, hara ko social yoɓete. Yoɓa wano njoddi suudu ndun, e fii fayɓe ɓen fow, hara gorko on wallitataako ma hay fuu e muuɗum. Jooni noon proposana moodi ma, yo on yahu ka commune, e waɗon adresse. Wano waɗon adresse nokku gootun hara o wallitoto ma. O innama kanko o waawataa yahugol waɗoya ɗum ɗon, ɓe ɗuyta e mbuuɗi makko ɗin. Donc, si tawi social no yoɓude ma, kanko o wallitotaako ma. Jooni noon ɓe kupana ma an debbo, ko ɓe wonma e yoɓugol kon, fii wallitagol ma fii suudu ndun, ma fii fayɓe ɓen. Hara noon moodi ma kañum alaa ko yewtata. Social noon innama, si tawi a addaali baaba ɓiɓɓe ma ɓen, ko wonma e yoɓugol kon, ma wallitoo ma fii fayɓe ma ɓen, ma yeetoɗaa ɓe si tawi an e moodi ma hiɗon hoɗidi nokku ngootun, ɓe wallitotaako ma fii suudu, ɓe wallitotaako ma fii fayɓe ɓen. Jooni noon ɓe obligé yo gorko on ar présent, ma o adda adresse makko on ka o hoɗi ɗon. Jooni noon yeetoɗaa ɗum an moodi ma, o naɓa adresse on, ɓe inna noon jooni gorko on ko ma fawtoo ɓiɓɓe ɓen. Ara noon an yeetoɗaa moodi ma ɓe wowliri ni, ɓe inni ya fawto ɓiɓɓe ma ɓen, si naa ɗum ɓe yaltina e mbuuɗi ka compte ma, ɓe jonna ma an debbo on, ɗum noon wona hawre hakkundeeji mon. Haray lan lanndii ko honno ngal, honno ɗum haray woniri. O lanndike ɗo problème ji Europe ɗin fof. Ko adii kon taw ɗon, ɗum ɗon tawa yewtere ko yewtoytee kon. Gorko on taw ka lasili taw, ka lasili, ka daƴƴere taw, ko gorko on haani fawtagol. Ko ɗum woni lasili on. Si aroyi gaa non haa yiltondiri, gorko on wata jaɓu kanko e ɓeyngu makko ɓe senda adresse hara ko sabu fii mbuuɗi. Yo ɓe waɗu adresse nokku ngootun, ɓe wallindira dépense ko yaltata nder ton kon. Debbo on no yoɓeede seeɗa, gorko on no yoɓeede seeɗa, fayɓe ɓen no yoɓeede seeɗa. Ko ɓee ɗoo tato woni waɗde consommation ji ɗin. Ɓe inna bon, en heɓii tel montant, ɗii ɗoo yo yaaru fii facture, ɗii ɗoo fi yaara fii loyer, ɗii ɗoo yaara fii dépense, ɗii ɗoo yaara fii ko wallinen. Ko ɗum ɗoo woni ko haani kon hakkundeeji maɓɓe. Naa yo gorko on accitu dépense on fof e debbo on, naa yo debbo on kadi accitu dépense on fof e hoore gorko on. Ko wii ko ɓe yurmondir, ɓe teddondira, ɓe yiɗindira. Si tawii noon gorko on salike ɗoo, si tawii hara ko no lanndorɗon ɗoo nii, haray gorko on waɗii ella moolnaaɗo, haray naani woni ko haaniri. Naani haray ko haaniri, haray o ƴetta responsabilité makko on, o yurminaali debbo on, o waɗaali ko haani waɗugol kon. Ko haanunoo waɗugol hannde kadi, ko yo ƴettu yeru ko woni e heɓaade kon jooni, ɓe sennda ɗee ɗoo pecce ɗen tati, ka bee heɓa seeɗa. Fayɓe ɓen heɓa seeɗa, neeneejo on heɓa seeɗa, baabaajo on heɓa seeɗa. Ko lutti kon hannde kadi haray ɓe gafa. Amma noon si alhaali mo yaarnoo, so o yaari nii haa laamu ngun ɗumannike, maa ɗum yahugol haa hannde kadi hara jooni ko laamu ngun inata bee adda baaba fayɓe, haray ɗum hino harmi taw déjà taw, wata o fattin ɓiɓɓe makko ɓen. Si goɗɗo heɓanaama ɗoo ɓiɗɗo, foti hiɗa mari kaydi, maa foti a maraa kaydi, foti a heɓa e mbuuɗi e mum, a heɓataa mbuuɗi muɗum, yaw daroɗaa yeeso laamu ngun, inna o ko ɓiɗɗo an nii. Ko ɓiɗɗo an nii. Hay huunde ko ɓe waɗa e maaɗa, sinaa ko ɓe waawi winndugol tun kaariijo ari ɗoo jooni o inni ko ɓiɗɗo makko nii. Wata gooto fattin ɓiɗɗo muɗum e nder Europe ɗoo, haray no hulɓinii moƴƴa moƴƴa non, no wondi e bakkaatu njano hannde kadi. En toro enen worɓe wonɓe waɗde sifa ɗin alhaaliji ɗin fof, sanze ruttoɗon e Allah, haray hinaa ko haaniri non few. Noddiren ɓiɓɓe ɓen baabiraaɓe maɓɓe ɓen. Sonnaajo on kay, kan kay ko woni e heɓude kon, ko yurmina gorko on hannde kadi no yewtirɗen non, haray ka bayaana, ɓe senndoda hannde kadi mo bee heɓa seeɗa, ɓe hawtita, ɓe wallindira kadi fii ka ɓe waawata wonugol. Kono haray alhaaliji ɗin no woni e yaarde ɗi, kono so en yewtoy yewtere aran nden, on yi'oy e nder muɗum, haray menen worɓe ɓen kadi meɗen jogii ellaaji buy, hara ko njani njani e nder muraadu ndun, haray ko anngal faamugol ngol non, inchallah. Tori Allah, yo Allah yaafo en fof meɗen. Haray njaaraama. Assalamu aleykum. Wa aleykum assalam wa rahmatullah. Min ƴettude o gooto ɗo. Ɓe naatirɓe email maketeeɓe Bintu Diallo. Assalamu aleykum. Wa aleykum assalam wa rahmatullah. Nala to. Ustaz, assalamu aleykum. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. On jaaraama fota noon e sabu yewtere nden, haray onon ɗo waɗa onon ɗo ko mandakeeji mo moƴƴi. Ñande no ɓiɗɗo nafata, jawdi nafata. Allah moƴƴi battane on kadi. Haray ustaz en mi faala waɗde ɗo ɗe lanndal. E on maaki rewɓe ɓen ko piiji nayi wi'a. Ko ɗum kadi ɓe lannditoyte. Mais wano ɓe ɓiɓɓe ɓe men jogitii ɗo, ɓe men jogitii ɓa ɓen no kay men lannditoyte fii ɓen ɗo. Menen kadi meɗen aynina fii ɓen ɗo. Jooni, par exemple, haray woɓɓe no jogiti e ɓiɓɓe duhiiɓe, woɓɓe no jogiti ɓiɓɓe suddiiɓe, hara no jilli, woɓɓe ton ko duhiiɓe tun, woɓɓe kadi ko no ton ko suddiiɓe tun. Jooni non, si tawii non jooni ɓa haray responsabilité amen on no e hoore maɓɓe, meɗen duwaa ɓe jannude diina l'islam. Min teddina ɓe kadi, min yiltoo kadi, min naada ɓe lekkol, ɓe jannga. Jooni ɓe wona ɗon haa ɓe hellifee, ɓe wona ɗon haa ɓe hewta ka ɓe njomba, maa njombee kadi, hara hewti ka ɓe njombee. Jooni ɓe okkitira ɓe. Jooni si wonii non ɓen ɗon okkitiraama, est-ce que no wano, par exemple, ɓa haray woɓɓe maɓɓe janngaali diina kan moƴƴa e fee mawɓe mum ɓen, est-ce que haray ko ko Allah o yamiri kon, meɗen duwa lannditeede ɗum ɗon, ɓiɗɗo ma duwa mo jannude? Jooni non si tawii on ɗon jombaama yehii e fee moodi makko, est-ce que haray on ɗon droit iwi e hoore ben makko, e jooni haray ma e hoore biro makko en, haray jooni ko e hoore moodi makko ɗum ɗon woni. E tawde kadi, wa kazalika kadi e gorko on kadi. Si tawii gorko on kañ kadi on ɗon kay so jombi, haray jooni est-ce que kadi droit ben makko on ko haani kon tigi tigi, fii l'islam on ko haani mo kon jannude tigi tigi, ɗum ɗon iwi e hoore maɓɓe jooni, parce que haray ɓa hellifaama o jombi ɓe, kamɓe ɓe innay ɓe waɗi droit ji maɓɓe ɗin. Ɓe teddinii mo, ɓe naadii mo lekkol, ɓe jannii mo diina l'islam, ɓe toɓɓii mo fof ɓe waɗi. O jombi hannde kadi haray ɓe anndi droit ji maɓɓe ɗin iwi e hoore maɓɓe. Jooni haray est-ce que, mais mi anndaa so on faamii haala ko faalaa yewtude ko. Mi faamii lanndal ngal, Hajja. No woodi ko ɗum ɗo, parce que haray Allah ɗo lannditoyto, est-ce que hara hakkeeji, jooni haa jooni, parce que haray si tawii woni gorko debbo jombaama, haray jooni Allah kay lannditoyto moodi makko fii sonnaajo. Jooni est-ce que haray fii diina l'islam on ko hombo haani jooni e occupaade ɗum ɗon e fee sonnaajo? Gorko on kañum kadi ɓay mo wondi sempre, haray chaque fois mo wondi e mawɗo makko on, e ɓen ɗon yoɓataa juuɗe makko fayda ma. Est-ce que ɓen no duwa fahin jokkude mo ɗon, yewta mo fii kala o jombi, ɓa haray kan kadi himo ayna kadi, kanko kadi haray ko ngurndan ngol kadi o fuɗɗi? Mi resta e o faami. Wallahu alam, mi jaabo yeru ko mi faami kon, inchallahu. Haray no woodi haqqeeji 19 ma 18 fawiiɗi neene e baaba ko ɓe duwa jonnitugol ɓiɗɗo. Ɗum gasa haqqe arano on taw ko neene e baaba duwa ɓiɗɗo, ko yo baabaajo on ɗaɓɓan neene, ɗaɓɓan ɓiɓɓe mum ɓen neeneejo moƴƴo. Haqqe sakkitoro ko woni hakkunde neene e ɓiɗɗo, ko jombangol sagata on ma jombingol jiwo on. Ila nden ñande haray haqqeeji ɗin lanni. Jooni non no tawa e haqqeeji ɗi yo neene e baaba jannu ɓiɗɗo on. Si tawii ɓe jannaari ɓiɗɗo on, gorko on ma debbo on, haa o hellifoyaama, o jombaama, o yehii, haray o yaadii, haray mawɓe makko ɓen no jogii haqqe makko. Ko ɓe duwanoo mo tottude, ɓe tottaali mo. Ko ɓe duwanoo mo jonnitude, ɓe jonnitaali mo. Kono ila ñande o fawaa tiggaare, inna o wonii jombajjo, ko moodi makko nii, ila nden ñande hannde kadi ko moodi makko haani ƴettugol relais on, haani kadi ronnditaade hannde kadi fii jannde makko, si tawii o janngaano ko mawɓe makko ɓen, haray hannde kadi ko gorko on haani mo jannugol. Kono non haray mawɓe makko ɓen ɗoo ko duwanoo mo jonnitude kon, haray haqqe goo hino ton, ɓe mankinii mo. Jooni non fii ɓe mankinii mo, ila ñande o jombaa hannde kadi ko moodi makko haani ƴettugol kadi. Na innugol jooni ka o jombaa ton kadi ɓe jokkay mo ton ɓe janna mo. La, yo ɓe accitu mo hannde kadi e moodi makko, moodi makko janna mo. So waawataa mo jannude, o ɗaɓɓa ko jannoya mo, ma o naɓa mo ko jannetee ton. Ɗon ko baŋŋe kanko sonnaajo. Amma si tawii ko gorko on, gorko on kadi si yehii haa o jombi, o hellifaama hannde kadi woni e mokoba. O ndaari o tawi hannde kadi mawɓe makko ɓen ɓe jannaano mo hannde kadi, woni waajibi e hoore makko hannde kadi kanka yo ɗaɓɓu ka o janngoya, o yaha ka janngetee ton, ma o ɗaɓɓa ko janna mo hannde kadi ka suudu makko. Haray mawɓe makko ɓen timminaali haqqeeji ɗin ko ɓe duwanoo mo kon, kono innaa hannde kadi wondema fii jooni o woni gorko o hellifaama, tigi tigi on ko bee ɓe jannoya mo ton. La, haray hannde kadi yo ƴettan kan kadi hoore makko responsabilité on. Dalil meɗen e muɗum, Annabi Ibrahima ɗon anndi teddingol paykun, haray no tawa e sunnaaji ɗin. Jooni non Annabi Ibrahima ben makko wonaano julɗo. O yewno haa o njandi, o tawi baaba en makko teddinaali mo, ko kanko teddinno hoore makko. Si tawi goɗɗo kadi ɓiɗɗo, o jibinaama, no tawa e haqqeeji ɗin ko neene baaba haani mo waɗande, femmbugol mo, ñande balɗe jeeɗiɗi on hirsa dammol. Si tawi noon mawɓe ɓen ɓe jogaaki feere, maa ɓe waɗaano ɗum ɗo, wonoyi haa paykun kun njandi, kun anndi tigi tigi on ɓe waɗanaano mo ɗum ɗo. Si tawi ko anngal feere, hay huunde fawaaki ɓe. Mais si tawi ko salaare, haray ɓe tottaali haqqeeji makko ɓen. Paykun kun no waawi waɗande hoore muuɗum feññingol ngol ɗon hannde kadi hino sellira noon. Haray ɗaa, yo ɓe accidu hannde kadi jiwo on e moodibbo makko on. Gorko on ɗaa kadi so hellifaama, haray kanka yo ƴettu responsabilité makko on, ka o waawi ɗon wondugol e ɓiɗɗo goɗɗo, ko ɗum woni ɓeyngu makko, o waaway hannde kadi kippugol ko honno o waawata haray janngirgol, o anndira diina makko l'islam, ko tawata ko la budda min ma'rifatihi, tawata ko bee mo bee annda ɗum ɗon. Wallahu a'lam, mi anndaa si tawi ko noon lanndal ngal. Ko noon woni, Ustaz, on njaaraama. Miɗo waawi waɗde gonngal goɗɗo? Sabi Allah. Awa, jooni ɓay o fuɗɗike ɗo, hee. E ko ɗimmojo an nuli mi ɗo, o wii wo mo yawde gollal ngol ɗo goɗɗo ko suudu makko. Wo kono ko lootugol o yahata ton. Wo kono so yehi gorko ko gorko non gooto woni ton. Gorko on ko ne'eejo, wonaali ne'eejo taw mo hakkunde ɗon. Wo kono so yehi ko kanko tun sonnaajo on tawoyde gorko on, non tun woni gooto ton. O inni non jooni ko mi lanndano, parce que kanko e ɗum ɗon si tawi naa ko dagi o accita few. O wii wo so yehi gorko on hollay mo, tawi o lootanay mo woni kuriiru ndun ɗo, o wi'a lootanan ɗo, kono gorko on yaltana mo ton, yaha ka salon jooɗo, omba baafe ɗen accida mo ton. Tuma o gayni lootude wo, nden say o yaha non ara, o nodda gorko on, o inna mi gayni, o ara o ndaara, o yi'a on buuɗi makko ɗin, o immo o hoota. O est-ce que wo himo waawi waɗde ɗum ɗo? Si tawi kay daganaaki mo wo, haray koye mi lanndano, min mi anndaa ñaawoore ɗum ɗo. Jooni miɗo lanndaade si tawi ko jaabi ɗon law woni, e say mi ɗumano. Haray ko noon. Jooni Allah yo Allah on yaafo en. Newnana en sonnaaɓe ɓe waawande ka cuuɗi, worɓe yaa golloyo adda, inchallah. Gorko tun e sonnaajo tun, si ɓe weddodii, tammo maɓɓe on haray ko seytaane. Ɓe inni gorko e debbo wata ɓe weddodu. Ɓe inni wo hay si tawi non ko diina, o wone mo e jannude, karamoko ɓen inni hay si ay ko Alqur'aana wone mo e hunjinde. Wata ɓe weddodu. Ɓe inni ene hay si tawi debbo on hara ko debbo moƴƴo, huloowo Allah, wata ɓe weddodu. Karamoko ɓen inni wo hay si tawi debbo moƴƴuki makko kin hino hewtiti moƴƴuki neene Mariyama alayha salam, ɗum ko yumma Annabi Iisa. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, gorko e debbo ɓe weddodaari, si naa tammo maɓɓe on haray ko seytaane. Si tawi jooni hara hino woodi nokku goo ka o golloya, hara hinaa ɗon, haray yo ɗaɓɓoy nokku goo. Haray woodi e banndiraaɓe meɗen ɓe Allah jarribori sifa muuɗum. Sifa ɗen golle tigi ko ko wiyetee nettoyage. E yehi ɗon hannde kadi gorko on non ɗaɓɓiri sonnaajo on goɗɗum. Sonnaajo on salii. Gorko on waɗi rapport e hoore sonnaajo on naɓi ka société. Tawi ko rapport bonɗo. Ɗum ɗon woni hannde kadi sabu ko perdini sonnaajo on golle ɗen, tawi ɓe waawataa mo ƴettitude golle hannde kadi, ɓe afiisi kaydiiri makko ndin kadi jikku bonɗo kadi. Haray ko en wattan hakkille muuɗum, inchallahu, min ko mi innata yo ɗaɓɓu golle nokku goo, hara ka o gollanta ɗon, hara ko rewɓe e rewɓe ɓen, haray ko ɗum ɗon ɓuri e labeede. Haray inchallahu, da'a ma yuribuka ila ma la yuribuka. Iw kala ka sikkitiɗaa e muuɗum, yahaa ka a sikkitaaki e muuɗum. Wallahu a'lam. On jaaraama, Ustaaz. Jam Allah ɗo yoɓon ko ɓuri moƴƴude. On jaaraama. Assalamu aleykum. Awa, inchallah, mi kan salmini noon Aïcha, inchallah. Awa, haray ɗo men habbi noon bayana duyi ɓen hara on woɗɗinaali nan. Inchallah, ko ɓooyaama Salla Jeey, ko ɗuuɗi o ɓaawo jonte ɗiɗi Salla Jeey. Mi yiiday ɓe ka technique Salla Jeey. Awa, si Allah jaɓi. Ustaz Abdallah. Naam. Haray ɗum ɗo programme mo ngon ɗo ɗen ko e suumay maayo, inchallah. Ella, ra Salla Jeey. Inchallah, haray on weltanaama fota. En torike Allah yo weltano en, en fow, e o yoɓa en joddi golleeji ɗin. Haray on weltanaama fota fota hannde hiraande labaande waɗii ɗo. E Allah hara neeniraaɓe ɓen fow hirtoriinde, hara kadi e yoniiɓe yok hara ɗo ɗen ɓurata ɗo ɗen hara koko nafitorte. Haray jama heɗitiiɓe ɓen kadi fow weltanaama. En torike Allah subhanahu wa taala yo Allah walan ɗo weltano gooto kala ko wontiri. Wonɓe ƴettude jawle muuɗum e tanji muuɗum dépensana ka diina. Yo Allahu lan ɗon yoɓu en sifa njoddi ko yoɓuno Abubakar e Umar en, hara njoddi ndin ko ko aljanna. Ko toowuɗo kadi aljanna Firdawsil Aala. Hara Allah arsika en wuurdoygol e Nelaaɗo ɓe, Allah arsikaare wuurdugol e maɓɓe ko aduna ɗo. Amin. Haray jama on no weltana fota fota, haray ko haa ɗo seeni ɗen hannde kadi. Inchallahu haray en e juma yontere hannde kadi si yon juma on jaɓi, mo tawaaka o yo Allahu lan ɗon yaafo mo, e marɓe anndeeji e nawnaaje yo Allahu lan ɗon ittan ɓe fow. Yo Allah waɗ barke e galleeji meɗen ɗin, o waɗa